Ay, himen wonduno ɗo e goɗɗo Gaza, juutuɗo. No gasa koy ɗa anndi mo, no gasa no tawa annda, no ɗa anndi mo buy, ɗa anndi mo. Anndi ɗum ko jeune jo juutuɗo ni, mo mari dande ɓaleejo. Kanko. Kon waɗi? Ko mission ɓe yawno. On no mission? Ko Gaza falno ɗum annaade bonga. A faami? Fii ɗoƴugol bonga ko caangol. Kono bonga on mo jogii doole, mo ƴoƴi. A faami? Ko Gaza falno kanko ɗum bonga wayli. Abbi. Loƴugol mo, loƴana mo fii honɗum? Ko Gaza falno warde bonga. Jooni no bonga yettiti waɗi Gaza. Ye? An noon sa annda, mi anndina ma hannde. Ɗum lawiide mo ya méfier e bonga, ya méfier e makko. A alaa jaɓude, mi haala e ɗum insista. Abbi. Sonka. On Gazajo. Fii honɗum o ɗum anndi fii wargol bonga? Na goreejo makko noon? Min kadi mi annda. Ko fii honɗum? Ɓay min ɗum ɗo mi lan annduno kono mi yahaano. Mi yahaano ɗum ɗo, mi anndina lan ñalaande. Ɓennuno noon Gaza haalanno lan himo fokkiti waɗugol mission. Kono o anndaa lan ko ñalaande honde. Mission wargol bonga, tawi ɗa anndi fii mum. Lan anndi fii mum, kono. E Yunusa. Oti yahaano, Allah mo yaali mi yaw, mi ko on ella ɗo. Ay ka, sabu ɗum ɗon. Batte Allah mo yaali ɗum ɗo. Ba sa yawno fii affaire on mayde ɗon. Ko ɗum waɗi minata ma selu groupe Yunusa. A nanta, a jaɓata. Ɗon noon a selay ɗon goy. Ɗon a selay ɗon few. Mi sela ɗon fii honɗum? Mi fuɗɗe tun haalde fii on ɓen on groupe ma. Nanga haalugol piiji. Yimɓe ɓe wondete. Ko yimɓe ɓe wondete. Kono a yii ɓen ko bandiiɓe. Hi? Ñande ɗum o warno on de. So tawino ɗa towano ɗum. Anndi a ƴawata ɗum. Si ɗum non anndike jooni, Yunusa. Anndike tawa e anndike kadi. Ay. He. Ɓay piwe koye fof ko Allah soobata ma. Ko Allah soobata ma. Kono selu ɓe nani. Nde Allah no sooba ma, haray ɗan kayda soobude hoore. Accu mina ma ay ya selu mo. Accu mina ma ya selu mo. Ɓay ko ɗum mi won ma haalande ɗo ya selu mo. A alaa jaɓude. Mi haala e tun ɗo ni kadi kiɗa ɗaɓɓude toɓɓe kadi. Selu on. On moƴƴa. Awa. E hannde kam mi haalantama koye hannde kadi. Ɓay ko ɗum yesla waajaade ma. On no nganndi. An e ɓen fof ko gooto. Ye ɓayɗa heccilan e duuɓi ko ɗum mi haalante tun. Hay fina. Mi haalanii ma. Terto ɓen de. A faami ka. Terto. Yalla ko deydey faɗi wani. E pataki ɗum yurmi. Eyo. Goɗɗo wiyata weltike fatunde kon nde ɗo kam. He, wiyata mi weltike kono. Faami. Ti na weltike. Fii honɗum? Allah wari mo lanni. A ko kanko warata. O wari mo lanni. Surtout piiji ko wonno wadde ɗum ɗon fof no kaani. Kono hannde. Bandiyagal ngal moƴƴa. Anndi goɗɗo si maayi, a wata wiide a weltori mayde makko nde. Kono nde ɗo kam, enen, he, minata de e weltora. Kono, haray ko seeɗa. Fii honɗum miijitee ko feccinte enen o. Miijitee janfa ko o waɗa. Ko acca en. Wiya mi haɗi. Cako mo ɓanni. Ko gere rewɓe o ni. Ko goɗɗo no waawi weltaade, wonaade e ɗum. Ko Allah jontin kuuɗe makko ɗe ka. Allah jonniti mo heña heña. Ka. Allah goyo mama soƴƴaaki. O anndi ko woni waɗde. Ɓay minen nden fatunde toon. Ɓay minen nden fatunde toon. Allah ko ɗum moƴƴaani. Min la Mi nodduma, mi nodduma haa alaa feƴƴude. Anndi haray réseau a alaa ko wonnoɗa. Alaa toon. Réseau on so ndiyam lan ari, réseau yehi. So courant alaa, réseau yehi. Mi maapino mi jeerta hoore am. Yo anndi min kadi golle am nen ko ɓuri ɗon ko téléphone. Mi maapude e hoore am, mi jiɓi ko mi jeera. Kono tawi alaa ko mi jeera. Alaa. Wona ñande ko wonde fatunde. Tawi heɓi balɗe ɗiɗi si ñande de fatunde. Riiɗan no ɗum falaw, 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 falaw. Oy. Biɗan jiɓi ko honɗum waɗi. Yaa ko nde fatunde. Min noon, piiji buy feƴƴii ɗo ɓaawo ma. E mi faalaa ko waɗi keyngu kon, ko itta. Ɓaawo ya maayi, ɗanni. Min o ɗuma aynay kasange. Mi faalaa o ittu, o ittay koye ɗum. O iwata, o ittay ɗum few, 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 few. O wona sitti. Nene. O wona settere. Nene. Mi soodana mo sippo e toso koy. Anndi ɓaa mo foti. Sippo e mi soodana mo mèche o Ɗuma ko ɓe watta kon ka hoore. Perruqueji ɗi. Mi soodana mo ɗum fof. Wona settere. Fii no ɗumannoro. Fii yo worɓe ɓe ngii mo. Yiɗa mo kadi. Yiɗa mo. Ɗon men heɓay jawdi. Ayi, ko ɗum noon mi faalaani. On kengu yaaka, min ɗum weltaana. Si tawi o oti moodi ma maayi, maayi, maayi nanne. Nene, huunde wootere ma ko woni. Fii ittugo mo kengu no hulɓinii dey. Ko no hulɓinii dey? Onon ɓurlaano ɓay ko noon mo ko baawo. Si conci ittaama, ɗiɗo ittaama jooni, mi watti goɗɗi, ɗi waray no hulɓini. Ɓay ɓen ne ko faɗon ko kengu yaa. Waaw. Ɗum ara no moodi makko ara no feewi. Ɓaa ɗon moodi makko feewa. Mi waata. Neɗɗo ina kengu ko jooɗi. He na ko woni wo o jooɗoto quoi. Ko fii ɗum noon mi woola. Anndi ko a kaŋŋe am. Anndi ko a boobo am. Anndi fus mi suuɗataa ma. Kala ko mi watta ko boneeji e moƴƴere fof mi haalan. Moodi tigi tigi on kengu on mi alaa ko en. A lanni. Jooni nan ɗum. Jooni wallay ko kengu on mi. Si Allah jaɓi. Jooni, en lasi welta ko ni. A sa tin dépense ba. O ere se ko ni yo. Ko joni mi ko. Yoro 100 000. 100 millions tala, ɗan mi yiɗa 100 000. Onon dey, onon ko itta mi tana to. Jooni ko to. Ngandi ko wallay arti neeɓaali fu mbuɗu jogitaaki ni. Waɗe 150 000 muñiro ɗino haa kiikiiɗe, kiikiiɗe lamma ɗo programme ni jeune de ko. Ɗum waɗna lan 2 millions. Andi ɗon haray 2 millions. A jonna lan 800 000. Min 2 millions 200. Kono wata gasi. Awa. Nani? Barka ma nani? Awa, barka. Moodi miɗo weltani ma. Awa. Ah, miɗo weltani ma nani? Awa. Joni en haaldi fii kengo na? Awa. Ɗum julno kelɗi. Min ni ma ko ta haylinan ko quartier ɗo, ko ta haylinan. Parce que iɗa anndi ɗiɗo daneejo, kala ko mi watti, ɗiɗo e tato la haala, silandotako ko mi waɗi nan, ɓe annda ko moodi am. Mi haalanima ɗum suufa, haa ngananata haa. Hakkude ñalla ɗum ɗo fottira Allah few. Accu may. Bonga? Bonga? Honɗum waɗi? Mi ñaamata mo wolani. Honɗum ni? Billahi, depuis gaafa maayi, min wona tranquille. Mino naɓude sonjaaji ɗin fof, anan fenen. Hakku min e Allah. Min e sonja wonɗa naɓude ko. Fi Allah ko ta waɗu mi doga mi accu, fi Allah moodi an no maayi neeɓaali, ko ta waɗu mi doga. Hakku nan. Yo, artu, artu, haala yewta. Min no mi ador tun, gasa mi heɓan sa solution. Fala ka ɗon. Fi Allah daro yewta, accu fi Allah. Yewtan. Fala nan miijo ma. Fala yo go dingiraawi. Ko ɗum waɗata toon, ko ɗum beeli makko ngoni arde sonje ma, ka ko woni? On mbo woni fii ɗum. An taw wona ɗum piiji ko goɗɗo annda, an taw wonnan fii. E Allah. E Allah. E Allah, miɗo reedo an ɗum accu fi Allah. Ari. Artu. Jooni yo tan, ko ɗum waɗi? Yo tan problème ko marɗa kon. He. Fi Allah ko ta hulɓinan ko ɓurore ɗo, yo tan fi Allah. A sonki. A sonki ɗo. Mi sonkata ari fi Allah. Hin ko on ɗum gasawli wadde. Aha. Min mi alaa ɗaanaade. Ni hay sila yaade ka war laawol. Mi heɓay problème. Wowluɗa non ko non. Hay sila yaade ka war laawol, mi heɓay problème woy. Har lan ɗo ka ton. Ari, ari. Min mi heɓanta ɗum ɗon kadi. Ah, so accuno no mi heɓane mo solution, parce que ɓe mawɓe jaarooɓe ɗon nan anndi ɗum ɗon, ɓe ɗon no waawi heɓugo ki lekki ɗon. Awa de mi yanta kiikiiɗe na. Ɗum ɗo ko ma mi yewta ɗum ɗo biro. Ɗum ɗo anin. Bonga! Bonga, hey! Arata! ɓen no haɓanta lekki, aru fii Allah. Ɓelle mawɓe ɗon no waawi anndugol ɗum ɗon. Ɓelle ñawndante ɗum ɗo. A yaaraade mi e mi kippo. Faami ko mo maa kon haalande ka. Yunusa miñan an alaa jaɓude few. Mi haalanii paykun kon hammi ɗo. Dara, mo duwaale accude. Parce que ko ni ko on ɗon ɗo, ko an o anndi neene, ko an o anndi baaba ko on ɗon. So haalanii mo jaɓaare, ko mbo haalanta mo jaɓa? Alaa. E no biro amen no Fuuta. Ɓen no jooɗii toon, mo anndi ɓe sella. Mi haalanii Yunusa, Yunusa arta ko suudu Daara Sila yo jam wone 2 jours, 3 jours. Yunusa yahaali ko suudu Daara Sila. Ko min e Allah anndi kon no heɓirde, ko mi defa mi ñaama ka suudu ɗo. Ɗum ɗon ɗum moƴƴa ɗum ko jokki ɗon. Ɗum ɗon moƴƴa few, parce que ko ɗa o droit kama yawaade. Ɓaa mi haalanta mo jooni o nana. Mi haalnay mo tun o waɗanan yaa. Mini mo selu groupe o nanaali. Mini o selu fii mo ko yara. Yunusa jaɓaali. Hannde kay mi tertoto. Ɓaa si mi fuɗɗike mo waajaade o yennay lan woni. Anndi ko honɗum? O faale lan hay piyugol won. To yawma. To yawma yawɗa hoore ma. Sa tawi on feppata, terto mo. A faami? Reenoɗa e makko. Ñan, so haylike han o tawi konɗa mo haalande koko goonga. O ara e o tawa ma. Ko ɗum koy hannde kay noon waɗi. Ani mini ni namarani. Mi annda. Miɗo ani ɗaynono seni. Kono maati. Miñan keynal ngal. Fanta. Fanta, mi nodduno mo hay seni. Min yo ko honno fii ardu makko ni. Wo kanko, o alaa arde, ɓay tun ko to makko feƴƴini. O alaa arde hannde kadi. Parce que wo eɗa anndi kadi. Neena men kan ɗo, Israel, ɓe neenan no boni kadi, ɗa anndi ɗum. Mama, ɓen no boni kadi. Wo kanko o alaa no arda ɗo. Ɗum no ani nin mi jooni ɗa nayi jooni. Mo duwaale yarde few. Wo arata kanko. Koto makko feƴƴini. Mo duwa arde nde few. Ɓa iwata ko neene gooto makko feƴƴini. Mo duwa arde de. So ari no, konto woni ɓa tode na ko ɗuma jandita ɗa o wonta. On ke ngujo ɗando no e posono e. So ari to konto woni. Min so jaɓi arugol, ko mi woni o min wonay ɗo. A faami? Kono o jaɓaari, alaa ko mi ƴewtaari mo. Jooni noon, ko ɗum addata mo ga? Waɗugol. Alaa ko mi, ko yo artu. O arta ga few. Wonugol ɗon. Ko ɗum, o woy so arta few, kono ara kenen, o ara. Jooni noon o arta ko to makko feƴƴini. Jooni noon ko on. Mo duwa arde de. Bon, mo duwa. Jooni ko watta, jooni nan numéro makko, min mi nodde mo mi haala. A faami? Jooni nan numéro makko. Min ɗum ɗo nanni mi dey lamarana, ɓaana mi fenani. Ɗum ɗon an ni lan. Min hanki mi yewti on. Kono hatta mi jonna ma kadi dara. Kono min mi yewti on ha mi ronki. Mi yewti on ha mi ronki. Jon non kono, no ka sanga. Ɓaale na biro mon ɗa kadi. Andi Subhanallah. Ɓayna ɗo, ɓayna ɗo le kadi. Iɗa andi ɓen no, he ɓen no wayi wa kinini. Ɓen no haɗiri wa kinini men fi. En ta ɓe nawyi, kono ɗum helaari ɓe. Min lan andi ko mi, min lan andi ko mi rondino ɗon ko. On wata aro wona ɗon, o supporta. A faami ko min maspikande ko? Ta nangu innugol découragement fus. Hay o wi'i ma o holluma piiji gono ton. Ko min wonɗa waɗande. Anditu ka maruɗa lan ɗo. Ko ɗo tu waɗa anditude. Andita kadi piiji ko woni feƴƴude kon, ko wona wowlede kon. Sa yi mi accepti piiji gono ton. A walli lan, a acciti kala ko jokkuɗa ko sabu an. Mais goɗɗo, a ndarata ko fewndi kon. Ko piiji ɗiɗi, ko hanki e janngo, c'est-à-dire ko ya anditu ko feƴƴi. Miijitoɗa non, ene ko honɗum kadi waɗoyta, ma ko honɗum aroyta. Ko feƴƴi kon en andi, en prépari mayde. Mais a yi ka ɓe yalti ɗo. Ka fewndi ɗon, o acci piiji ɗin fof, o yiɗima ka cengu yaaga, ni, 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 ni. Himo proposande ma bêtise, nene makko no hollude ma bêtise. Joni non yahu e makko, ko ɓingu an, c'est ma propre femme. On, si a waɗi ɗum. Ɗani min ɗo mbiya, ɗani min d'abord, Ah. joom. Ko honɗum waɗi? Ko honɗum wonɗa? Honɗum waɗi? Min miɗo jiɗi anndu. Ko honɗum waɗi? Ee. Ene. Gaza. Ni ni ko wowlan ma o ya waɗu, waɗu. Beere lan anndi a memata, cigarette a memata. Jina a tawaaka. Donc, si na ɗin tati ɗon ko wi'i wo, munno, ŋaŋŋarannoɗa waɗa sabu am, yo waw wasi ko min dari. Waɗu. So inni waalugol ton, a ñeñina ñeñeteeɗi ɗen fof place argument ji haa ɗum ɗon. Sike na fii am mi hutaaki ma. Mais miɗo anndi jama on si yiɗa yalta ɗon, ɓe wowlete. Ɓe inna Hamza waɗi ɗum waɗiri non. Min non ɓay mi anndiraani ma ɗin mi hutaaki ma. Oublie. Ɓe nda siɗa faamude lam. Pas problème. Yaw, va vers ma femme. Pas problème. Yaw. Maintenant, bon. Je vais essayer d'autres fois encore. Il y a pas de problème. Mais mi ɗa woni ya miijo piiji goo, sikka min miɗo waɗi ɗum ka hakkille am, non. C'est bon. Je suis pas ce genre d'homme. Ɗum non déjà, en anndindiri. On se connaît. E ko sa annda goɗɗo ñalorma, yonnoɗa mo jemma ndaarugol ko mo. Mais si ɗa anndi goɗɗo, tawtaaka tefa piiji gon ton quoi. A faami? Hannde kadi mi yaranay mo laawol goo. Gaza waɗi honɗum? E waɗi hoore ma doy. Ko ɗum feetinta hoore ma? E Allah joom. Enen. Kanel ni to. Men yehi. To mi so. Men piiri to. O maayi billahi. O maayi yon to. Hakkunde ñalla o maayi. Ene, min mi sikkuno ko a woni mayde. O maayi. A maayaali ne? Oy. Allah joom, no. Ko honɗum waɗi? Eyi? Ko honɗum? Mo arde Gaza, no arde an Gaza. Mo arde. A yiyay noon kadi annda way. Donc, mi ɓurta faamude kadi. Si ko woni gonge makko tigi, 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 mi faami ko e piiji buy. Mais, mi weddi haa jooni quoi. Allah waɗa. Jooni, jawri quoi, tawi neeɓu ɗo, a, Allah, bon, Allah, Allah, waɗanan ko ñaamete. Na problème, na problème. Allah waɗu ko min ma ko. Non, t'inquiète, t'inquiète, hein? Si Allah. Non, t'inquiète. Allah waɗa. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ara waray lan. Ko ɗum waɗi? Accidan, accidan. Hey, ono. E ɓiɓɓe hannde. Oy. Ko ɗum waɗi? Ko ɗum wonɗa dogude? O ma dari ndu. A wari mo? A wari mo? Wari mo ka berse. Hakke ñañam. Mi loƴƴi ma. Way, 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 way. Jaka haa jooni ɓeyno gollude ɗo. Jaaja. Naam. Alaa no wa. Marché kine nan to min yurdo ko jama wi. Na wa su. Jam. Marché de. Yette Allah. Jaaja man ton. Mo to mo tefude. Ko tan ko ko no wi. Ya hokkiti haw. Ya hokkiti to gam. Tigi mana yenni la wo yo ko tirano makko. Fii on. Sabu himo kelondiri e ɗimmoojo am. Mo mi fijidata, mo mi ƴawta cippo ñande o ñande. Ko menen cippodata, ko menen watta piyu koye fof. Taw alaa ko waɗa sina jokkugol ɗon. Ɗum no min ɗum no muusa e lan. Kanko si muusa mo, min ɗum no muusa e lan. Sabu non fof, ellan fof, dañani kadi mi avertisi mo, kono o alaa jaɓude. Jooni non mi yiɗii ɓe. Ɗum ɗon non min muusi lan moƴƴa non. Sabu ɗum no wadda e men. Ɗum waɗa haa mi iwa ko galle ɗo. Oh, oh. Mo beeke yeñan a wiyanno. Mi waajo. Kono min mi waawataa min mi rawa mi ronka ma waajo. Ayo o aduna. Ko ko wonɗa yiwude. Mo bee e yiro mum. An a yiyata goɗɗo hino jomba he jaajiraawo mum. No, ɗum non no waɗa. Kono on ɗon. Habbola. Goɗɗo no jomba jaajiraawo mum. Kotiraawo kay hino jomba miñiraawo mum. Hara ɓe hikkindiri e ɗum e sow. A yi'ay mawɗo hewtuɗo to maaya. Ino yaha jomba jiwun kun 15 ans, jiwun kun 16 ans. Parce que ɗon haɗi ɗon wiyete ɗon on fof joli ka. Ɓen ɗon en tawi ko ɓen ɗon na yeruɓe fes. Ɓen ɗon eɓɓodira fes. Sey o jokki on. Peut-être kan kadi jinnay makko ngin, ko on ɗon nangi. On non kadi jinnay mum ngin no nangi mo. Piiji ɗi aduna ɗo habbolan, aduna ɗo ko wayrude ɗum. Anni ni a wawi jatagol jiwo miñirawo ma. Ka ma jokka jajirawo mara ko mo heccu ma hecce fowto. Hara e min wara mo hecci men. Ɗum non fof no waɗa. Ko yiɗa waɗi wo ko Allah. Min ko mi wi'atama. A faami? Ko ya sir. Ko aduna ɗo ko heɓuɗa o hakkunde. An ɓiɗɗo gorko, si a wi a dogay o galle bamma, sabu affaire keleyaji, affaire aduna ko feƴƴata jooni. An a jaɓay ko feƴƴata feƴƴinorama. An a jaɓay ko arata waɗa hur. Yiltotako ɗon aduna. Ɗum naɓorama. Iwa ko ma. Ta jaɓu ɗum. Ta jaɓu ɗum boboru denam jeejima. Gasi mi nani. Ta jaɓu ɓokkugol e vie privée jaajama. Hannde ko a ɓiɗɗo gorko ni. Piijo gono ton a yiya yaha banɗa wasa yeeyali. On ba gite ma ɗe faamina fusa. Feƴƴa jotta haaju ma. Ko si on inni wulaji ma ko boni, ko ɗum woni problème mo. Ɗon hay min mi tawtata. Kono si ko moƴƴi, a duwa e ɗum, kono si ko jama tuna piiji gon to yo reeno, mais inni ko waɗa e geeɗa sonko le truc là, c'est pas normal. Ah, ko ɗum noon na ko moƴƴi noon. Non, écoute, il faut yani jatugol na ko moƴƴi. Kono sa fijata tafanda e jombeede, sa jomba am fukki e ma fijoya to. Muñu, s'il te plaît. Hi? Gasi, joni muñike. Sir jokka haaju ma. Gasi. Wa fussa sutaki fussa anda. Hi? Mi muñike, c'est bon joni. Ok, joni la hewtore ko mon ton nan. Merci, min kala yaade dow. Ah, merci. Kono mi fala ya defanan supu. Supu? Supu. Fii on? Mi defanan supu. Ma noddana lam bingo. Ina min mi yo defu supu addano lam kiiki. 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 Ko supu on hara ko ñiire maafe kan? Ñiire? Ñiire maafe kan. Ko maafe tun min ñaamata. Ñiire maafe ɓe waɗa hara ko supu turo. Nani? Min non mi yehi ka. He, abbo, ɗali kono to mi faala ma alande. Mi anda. Mi faala jooni ya yaltu to acca o suuɗago. Ardiiɗo, ardiiɗo, nani. Ardiiɗo. Ɗi woni. Mi faala ya yaltu to acca o suuɗago. Accu suuɗo fii kere o suuɗago few. Yaltita hannde ka. Janto, janto noon mi haalani. Goonga e fenaande ko ɗum ɓuri. Ko goonga. Ko goonga ka. Accu taw mi annda ko mi faala. Ni ni ka wonde yewtude ɗo. Mi haalane ko a annda. Miɗo immini suka yo yaw wi'a ɓeyngu an yo ɓe ɗuma. Yo ɓe waɗa ɗum. Ɗum. Ɓe waɗa ɗum yo innu mo faala ɓeyngu an. Ɓeyngu an nini no buusani on alaa ɗi alaa waɗi. Kennguujo. Bandiyaagal ngal fof jiwo on waɗay. Neene makko jaara kadi no tawti e ɗum. Ka won ɗo kenngu. Allah jiyo. Ko ko mi anndi mi on ma haalande ko ɗum si mi innuma accu no woodi ko mi anndaali haa jooni. Oh. Ka yiwataaɓe ɗo ɓe wujjiino kaydi suudu. Kono accidu ɓe ɗum ɗo, min ɗum ɗon ñansagan ko ɓe heɓu soodoowo welay lan, welay lan, welay lan. Lamarana, lamarana. Yo ɓernde ma yo ɓuuɓiru wa silipu totiiru. Min ɗo kam mi woni ɗo, mi faalaaka ɗiɗo e tato nana fii an, ma yi'ana. Ay hannde kam arata ɗo yo mi hayni kayto to, mi wattay yaarugol maska jooni kam. Min fii Allah, yeggutu ɗin piiji. Min mi yaltitay, hewtay. Kono muman on si hewtaali, mi waawataa waɗde piiji ɗo. A faami? Donc yeggutu ɗin ɗon few. Min ko mi woni yi'ude kon ko ɗum miɗo tori kala ɓiɗɗo gorko, kala ka woniri. Yo Allah okkor en ɓeyngu Hara okkora en kadi esiraaɓe. Sa heɓaali ɓeyngu moƴƴo, a heɓi esiraaɓe moƴƴo, Allah wallii ma. Kono sa heɓi ɓeyngu moƴƴo, a heɓaali ɓeyngu kadi esiraaɓe moƴƴo, haray kadi Allah wallaali ma. Donc ɓuri moƴƴande banu Adama, suɓen ka jombeten ɗon. Faami? Ko mi innata ma, fii Allah walla mi heɓa super couture. Wonna ɗum biddi. Wasi jooni ɓaa ɗo niɓɓi. Janngo men defay. Awa son janngo. Jooni janngo si Fana salminaama, ka mi woni to ka Yala Gueye, tawee lan ton. Awa jooni. Ina way si Allah jaɓi na. Yaw. Mi waɗa attention e ma. Ella ala min mi yehi. Oh, merci beaucoup. Awa. Mari Suude. Ɗay jam.